Bismillahi rahmani rahim. Darsu 60 on, darsu 21 on e nder Kashfu Subuhat on. Hiɗen e sengo ɗerol 74. Hella tumbo. Walil mushrikina, hino woodani sirkayɓe ɓen, subuhatun, jiɓaye ukhra goɗɗo goo kadi. Hiɓe mari jiɓaye goo kadi mo ɓe wowlata. Yaquluna, kamɓe sirkayɓe ɓen hiɓe wi'a, inna nabiyya, no annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, ankara, o ani, ala Usamata, e hoore Usamata, qatla, warugol man qala, on wi'uɗo la ilaha illa Allahu. Wa qala lahu, nelaaɗo maakani mo, aqataltahu, e a warii mo, ba'da an qala, ɓaawo nde o wi'u la ilaha illa Allahu, a warii mo ɓaawo nde o wi'i la ilaha illa Allahu. Wa kadhalika, ko nani qawlahu, konngol nelaaɗo, hiɓe janto konngol nelaaɗo kadi. Ka nelaaɗo maaki ɗon, umirtu, mi yamiraama, an uqatila nnasa, nde mi haɓata yimɓe ɓen, hatta yaqulu, haa ɓe wi'a la ilaha illa Allahu. Wa ahadithu, o janto kadi hadiseeje ukhra goɗɗe goo kadi, hadiseeje tindinɗe fil kaffi, fii haɓitagol amman qalaha, ngay e o wi'uɗo la ilaha illa Allah. Wa muradu haula'il jahalati, ko faandi ɓee ɗoo yimɓe majjuɓe sirkayɓe, ko ɓe faandi, anna man qalaha, wonde kala wi'uɗo la ilaha illa Allahu la yukaffaru, o heeferɗintaake, wala yuqtalu, o waretaake. Walaw fa'ala ma fa'ala, hay so o huuwi kala ko o huuwi, hay so o huuwi kala ko o huuwi, na yo o heeferɗine. Fa yuqalu li haula'il jahalati, ɓee ɗoo majjuɓe hiɓe wi'ane, jooni, ma'lumun, no anndaa, anna rasulallahi, wonde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, qatalal yahuda, nelaaɗo haɓi alyahuda ɓen, wa sabahum, o dahi ɓe, o soki ɓe maɓɓe, wa hum, tayle kamɓe e hoore ko ɓe haɓaa kon, yaquluna, hiɓe wi'a la ilaha illa Allahu. Timmun ɗum, wa anna ashaba rasulillahi, no wondiɓɓe nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallama, qatalu, ɓe haɓi bani Hanifata, bani Hanifa. Wa hum, ɓelle kadi, yushhiduna, ɓe seedi an la ilaha illa Allah, wonde alaa reweteeɗo ko ina Allah. Wa anna Muhammadan rasulullahi, ɓe seedi le wonde Muhammad ko nelaaɗo Allah. Wa yusalluna, hiɓe juula, wa yadda'una al-islama, hiɓe nodditira al-islam. Wa kadhalika, ko wano ni, alladhina, ɓen, harraqahum Aliyun, ɓe Seydina Aliya sunnuno bun Abi Talibi, ɓen ɓe o sunnirno binnaari yiite. Ɓen kadi no seedi la ilaha illa Allah. Wa haulahi al-jahalatu, ɓee ɗoo yimɓe majjuɓe sirkayɓe, yaquluna, hiɓe wi'a, inna man ankara al-ba'sa, wondude le hiɓe wi'a wonde kala on yedduɗo immital ɓaawo mayde, kafara, o heeferɗi, wa qutila, ko yo ware. Walaw qala la ilaha illa Allah, hiɓe jaɓi ɗum ɗon. Hiɓe jaɓi wonde kala yedduɗo immitagol ɓaawo mayde, hay so o wi'i la ilaha illa Allah, ko yo ware. Wa anna, wonde, man jahada shay'an, hiɓe jaɓi wonde kala yedduɗo goɗɗum min arkanil islam, immorde e coɓɓil islamu ɗin joyi, kala yedduɗo ɗum kafara, o heeferɗi, wa qutila, ko yo ware. Walaw qalaha, hay so wi'i la ilaha illa Allah. Jooni ɓe jaɓi ɗum ɗo, ɓe jaɓi mo yeddi ummital ko yo ware, hay so wi'i la ilaha illa Allah. Mo yeddi julde, ma zakka, ma korka, ma hajji, o yeddi ɗum ko yo ware. Hiɓe jaɓi ɗum. Fa kayfa, ko honno non jooni? La tanfa'uhu, tawi nafataamo. La ilaha illa Allah nafataamo. Idha jahada, si o yeddi far'an, yani salndu, minal furu'i, immorde e calɗi diina kan. Wa tanfa'uhu, nafa mo. Idha jahada tawhid, si o yeddi tawhidi allati, on tawhidi, Alladi on tawhid huwa ko on woni asasu dini rusuli, ko on woni siba siman diina nelaaɓe ɓen. Wa ra'suhu ko hoore diina kan kadi non. Walakin koni a'da'ullahi ayɓe Allah ɓen, ma fahimu ɓe faamaali ma'anal ahadis, hak ma'ana ɗe hadiseje lintaɗe, walan yafhamu, walan yafhamu, ɓe faamata kadi. Ko ɗum waɗi, hiɓe wolde ko ɗum wolde ko. Si wona ɗum, si ɓe fawno ɗe hadiseje, ɓe ƴettata ɗen hadiseje, ɓe inna wonde ɗen ɗon dallinorte wonde kala wiɗo la ilaha illallahu, o waretaake, kala ko o huwi ɓaawo ɗum o waretaake. Ɗum ko haala non, ɓe faamaali hadiseje ɗe woni. Yo Allah hawru e sawaaba. Hadiseje ɗen ma'ana majje on ɓanginte e darsu arowo on, yilto ɗen o fewndo ɗo. Yo yewtere ne yuɓɓodir. Karama ko men ɓe maaki, walil musrikina, hino woodana sirkayɓe ɓen, subuhatun ukhra, jiɓaye goo. On jiɓaye ko tawde yaquluna, hiɓe wi'a, inna nabiyya, no annabajo on sallallahu alaihi wasallam, ankara ala Usamata, o añi e hoore Usamata qatla, warugol man qala, on wi'unoɗo la ilaha illallah. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, nde Usamata bun Zaid o nangodirno e goɗɗo on, sintiri kalimata tawhidi, o wowli ngol. Usamat sikki wonde ko o wowliri ngol ɗo konngol, ko fii no o daɗira, ko fii ɓaa o huli, ko danditorgol ngol ɗo konngol. Ɓaa ɗum yottiki e Nelaaɗo, Nelaaɗo landitiimo ene, a wariimo ɓaawo nde o wi'i la ilaha illallahu. Usamat wi, "Hii, Nelaaɗo, kon warrimo ko ɓaa ko o wowliri ko fii yo acce ɗon." E Nelaaɗo seeraali hiɓe filli fillin non. A wariimo ɓaawo nde o wi'i la ilaha illallahu. Haa Usamatu tigi yeli, o wi, "Tamannaytu anni lam akun aslamtu ba'd." Mi yeli haa har nden nyande mi naataano l'islam, hara ko nden nyande mi, hara ko ɓaawo ɗum mi naatno l'islam. Fii ɗen an l'islam ya jubbu ma qablahu, montay kala ko adi l'islam. Almuhimmu haray, walil mushrikina shubhatun ukhra, ne woodani sirka ɓen jiɓaye goo. Yaquluna, ɓe wi'a, inna nabiyya, no annabajo on sallallahu alaihi wasallam, ankara, o añi, o yeddi ala Usama, e hoore Usama, qatla, warugol man qala, on wi'uɗo la ilaha illallah. Wa kadhalika, ko nani qawluhu, konngol Nelaaɗo, umirtu, mi yamirama, an uqatila an-nasa, nde mi haɓata yimɓe ɓen, hatta yaqulu, haa ɓe wi'a la ilaha illallah. Wa ahadithun, e hadiseje ukhra goɗɗe goo, tindinɗe fil kahfi, fii haɗitagol, suritagol, amman qala, haa ngay e on wi'uɗo la ilaha illallah yo o terte. Wa muradu haula'i jahalat, ko faandi ɓee ɗo yimɓe majjiɓe, kamɓe ko ɓe faandi, anna man qala, ko wonde kala wi'uɗo la ilaha illallahu, anna man qalaha, wonde kala wi'uɗo la ilaha illallahu, la yukaffar, o heeferɗintaake, wala yuqtal, o waretaake, walaw fa'ala ma fa'ala, hay si o huuwi kala ko o huuwi, ɗum ɗo wonaa goonga ni. Jaababuye ko ɗee ɗo jaabortee kon, fa yuqaalu, koye wi'ane li haula'i al mushrikina al jahalat, yo wi'ane ɓee ɗo sirkaɓe majjuɓe, ma'lumun, no anndaale ndaara, anna rasulallahi, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qatala al yahuda, o haɓi al yahuda ɓen, wa sabahum, o dahi ɓe al yahuda, wa hum, ɓen le, yaquluna, hiɓe wi'a le la ilaha illallah. Ko woni ɓe innaali Muhammadu Rasulullahi, kono ɓe jaɓi la ilaha illallah. E hoore ɗum Nelaaɗo wari ɓe, o haɓɓi pii woɓɓe, o raɓi woɓɓe, o dahi woɓɓe, wano Khaybara e ko nandi e ɗum. Wa anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, no annda kadi wonde wondiɓɓe Nelaaɗo Allah on. Qatalu, ɓen ɗon kadi haɓiino Bani Hanifa, Bani Hanifa woni feƴƴirɗen non ɓaawo. Wa hum, ɓelle, yashhaduna, ɓe seedi an la ilaha illallah, wonde alaa rewteede ko ina Allah. Wa anna Muhammada Rasulullah, ɓe seedi wonde Muhammad ko Nelaaɗo Allah. Wa yusalluna, hiɓe juula. Wa yadda'una al-islam, hiɓe nodditora l'islam wonde ko ɓe julɓe. Wa kadhalika alladhina harraqahum Ali, Ko wano noon kadi ɓen ɓe Aliya sunnuno bun Abi Talibi, ɓen ɓe o sunnirno binnaari yiite ngen. Donc, haray ɓeeɗo sirkayɓe, si ɓe wi'i wonde Nelaaɗo wi'uno, ko woni ɗum oya warani wi'uɓe la ilaha illallah. Ɓeeɗo sirkayɓe jiiɓindirayɓe, no woodani ɓe jiiɓayeeji, wona siga ɗi feƴƴuɗi. Wonde ɗum non on jiɓaye ko wonde annabaajo Allah on sallallahu alaihi wasallama, o ani e hoore Usamata bun Zaid, nokku ka o warno o gorko wi'uɗo la ilaha illallahu, Nelaaɗo maakani Usama, "Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallahu?" A wari mo ɓaawo nde o wi'i la ilaha illallahu, Nelaaɗo seeraali hiɓe filli fillinno ngol ɗo konngol e hoore Usamata, haa Usamata wi'i, "Mi yeli hara mi laatanooki mi naati Lislaamu taw." Ko wano noon kadi mo janto konngol ka Nelaaɗo maaki, "Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah." Mi yamiraama yo mi haɓɓu yimɓe ɓen haa ɓe wi'a la ilaha illallahu, e ko nandi immorde ɗe hadiseeje tindinayɗe ɗe ɓe dallinorta wonde kala wi'uɗo la ilaha illallahu, o heeferɗintaake, o waretaake, hay si o laatike himo e hoore sirku baŋŋe go'o. Oɗo noon, ɗum ɗo noon ko majjere mawnde nani, ko majjere mawnde nani. La ilaha illallahu dandata goɗɗo e lette yiite, sortan neɗɗo on e daɗugol sirku, yani dandata goɗɗo e yiite, yaltina neɗɗo on e sirku, si tawi laatike himo sirkude e laawol go'o. Ko Allah daali, ko "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an." Ko ɗum Allah daali. Allah daali, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu." Allah daali, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu taghut." Allah subhanahu wa ta'ala daali kadi, nokku goo kadi, Allah ɓangini kadi ɗon, "Faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah." Ɗum ɗo fof ko ma'ana la ilaha illallah. Allah daali, "Qul ya ahlal kitabi ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wa la nushrika bihi shay'an." Si tawi a wowtinɗini Allah hellaɗa, a sirkani Allah hellaɗa, haray hani o tawhidu maɗa nafaali. Nokku ka tawi o wonaali fi mahallihi, o wonaali nokku ka pilaasi makko. Donc, karmo ko men ɓe maaki, "Wa haula'il jahalatu." Ɓe ɗo majjuɓe, muqirruna, ɓe yirti, "Anna man ankara al ba'sa." Hiɓe wi'a wonde kala yedduɗo ummital ɓaawo mayde kafara, o heefirɗi, wa qutila, ko yo ware, walaw qala la ilaha illallah. Hiɓe jaɓi ɗum. "Wa anna man jahada shay'an min arkanil islam." Hiɓe jaɓi wonde kala yedduɗo hay e huunde e tuga l'islamu ɗen kafara, o heefirɗi, wa qutila, ko yo ware, walaw qala, hay so wi'i la ilaha illallah. Jooni noon, fa kayfa, ko honno, la tanfa'uhu, tawri nafata kañum neɗɗo wi'uɗo ɗon la ilaha illallahu, idha jahada, si o yeddi far'an, si o yeddi salndu, minal furu'i, immorde e calɗi diina kan. Si tawi o yeddi salndu, nafataamo. Ko honno tawrata hara jooni, wa tanfa'uhu, nafaymo, idha jahada tawhida, si o yeddi tawhid, alladhi, on tawhid, huwa, ko ɗum woni, aslu dini rusuli, diina dendaangal nelaaɓe ɓen, wa ra'suhu, ko ɗum woni hoore ka ɗo diina dendaangal nelaaɓe ɓen. Jooni ɗum ɗon ko honno woniri? Si tawi goɗɗo yeddi tugalal, wano jooni tugaale ɗen joyi, goɗɗo yeddi ɗum, o yeddi gootal e majje, o heeferɗi, ɓe jaɓi ɗum. La ilaha illallah ma on nafataamo. E nder ɗee ɗoo noon fof, sibaasi man diina kan ko la ilaha illallahu. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala tagiri ndee ɗoo tagoore. Mo yeddi ɗum ɗon noon, julde ba, korka ba, Hajjuba, jakkaba, ɗiggangol nene e baaba, jokkere en ɗangi fof e sadakaji mum ko jocci ko la ilaha illallah. Joni noon mo yeddi la ilaha illallah o kan, mo yeddi noon oɗo tawhidi, la ilaha illallah on ta ɗum ko hunduko makko, to woni ala ka ɓernde o fiɓaki ɗum, o anda ma'ana muɗum, himo duumi e sirku, est ce que la ilaha illallah makko on nafay mo? Nafatamo ka tigi tigi ka raɓɓinɗingol. Nafatamo on few. Ɓeɗo ko wi'ante, nokku ka ɓoni wiide, no wi'i la ilaha illallah, nelaɗo maaki yo akke ɗon ta o haɓe. Himo ɓe ruttire fiiji tati. Go'o, nelaɗo haɓuno Alyahuda ɓen o soki ɓe. Ɗum le ɓen no e la ilaha illallah o. Ɗimmun ɗum sahaba ɓen haɓi Banu Hanifa. Ɓen no wi'a la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ɓe juula, ɓe itta zakka, ɓe nder l'islam kadi. Tammun ɗum, ɓe ɓe Ali ibn Abi Talib sunni, ɓe wondunoɓe makko, ɓe la ilaha illallah. Ko on ɓe ɗo naadi e ɓe ɗo wi'ugol, wonde mo wi'i la ilaha illallah o waɗataake. Kamɓe tigi ɓe ƴirti, wonde mo yeddi julde, mo yeddi julde, ma o yeddi jakka, ma korka, ma ko ina ɗum, ko yo o ware. Ko ɗum waɗi karma koye maaki, walakin kun a'da'ullahi, ayɓe Allah ɓen, ma fahimu, ɓe faamaali ma'anal ahadis, ma'ana hadiseje ɗen, ko ɗum waɗi. Fa, donc haray, inchallah, darsi men aro on ɓanginay ɓe ɗo hadiseje ma'ana majji, o lawme sababu, wallahu a'lam.